takusana yoni to radio Agnam to radio Tethian to radio Thilone to Boyinaji to Dondu to Wourossogui ko on takusan jula ha e dudal Ceerno ha e nder dudal Ceerno Abdoul Quddousi to Jowol Sare kabaruji men e demgal Pulaar e gardini kabaruji men ma en kaale leydi Mauritanie kaalen tigi e jillu Mohamed Ould Abdoul Aziz waɗi tigi to Abuja to leydi Nigeria to leydi Sénégal ma en kaale kay bamtugol golle ɓeɗo yimɓe tawa kadi ko wonnoɓe tikkere hongo juuɗe to bowallade diwoje ngal Blaise Diagne to leydi Mali ma en kaal kay beele kay oɗo saaha leydi Mali ene wawi yaade sulgoji hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo jeetati to leydi Gambie ma en kaale lesgoji kolliri ko fadde kay wargo oɗo biyeteɗo Deyda Aidara baranoɗo fodde hikka duuɓi sappo e tati to leydi Côte d'Ivoire ma en jaaha to Korogo kaalen tigui e oɗo garmi gara musto baddo kay hakkude koninkoɓe ɓe hinde police e ɓeɗo wiyeteɓe jinnaɓe taw ko jinnaɓe sukaɓe janggoɓe école e nder ngoɗo wuuro wiyetego Korogo bisimilla mon e kettuki hoto goɗɗe joni joni jañuɗen jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore biira sappo e jeegom lewru boote hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi kabaruji men e ɗemgal Pulaar e sowto he musidɗo moon Ghali Abouba hoɗon mbirunɗen e gardini kabaruji men hoorejo leydi Mauritanie biyeteɗo Abdoul Aziz Mohamed Ould Abdoul Aziz o ummima tigui e ñalawma hande o walla e subaka hande o tawa kadi koye ngallo bowallade diwoje ngal Nouakchott biyetegal Oumou Toumsi o yaɓini noon wuuro wiyetego Abuja lamorgo leydi yamgo leydi Nigéria mbiyen kanko hoorejo leydi o noon o ya tigui e ɓeɗo yimɓe dusɓe mo hono hoorejo jagoɗo leydi Mauritanie biyeteɗo Yahya Ould Hademi noon e yoga e jagode mum kay gari dusde hoorejo leydi ndi kono noon kadi hono oɗo cukko directeur cabinet hoorejo leydi ndi kañum hoore mum tawtarama kon duso mbiyen walimo Nouakchott oste kañum hoore mum tawtarama ngol jagol mbiyen mawɗo kadi taw kadi ko communauté urbaine mo Nouakchott arino dusde hoorejo leydi ndi kanko hoorejo leydi ndi noon mbiyen o yaadi tigui Abuja o yaadi délégation timmuɗo e nder ɓerɓe o yaadi noon en tawi mabɓe tigui oɗo biteɗo madame Nahamintou Hamadi Moknasa mbiyen noon ko jagorgal leydi Mauritanie kalfinade tigui ko fate jeeygu e ko fate tourisme o yaadi kadi e oɗo taw kadi ko biyeteɗo biteɗo Ahmed Ould Bahiya noon ko directeur campagne makko directeur cabinet makko o yaadi kadi e biteɗo Mohamed Cheikhna Taleb Moustapha on noon ko chef d'état major makko particulier o yaadi kadi e oɗo biteɗo Mohamed Ould Taleb on noon ko kalfinade mission ngaji e nder galle hoorejo leydi ndi mbiyen noon o yaadi kadi e oɗo biteɗo El Hassan Ould Ahmed tawa kadi on noon ko directeur général protocole d'état mbiyen woni Moudjibou Batu ngu noon ko yidde kay tawtor yeere capanɗe joyi ɗiɗi batu taw kadi ko batu ngu fedde CEDEAO waɗi tigui e nder ngoɗo waɗata e nder ngoɗo wuuro wiyetego Abuja ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen mbiyen noon mi yogga kay e yimɓe taw ko ardiɓe pelle ladnaji lundiɓe e dow ndeɗo fedde wiyeten FNDI mbiyen noon ɓe mbaɗino tigui hanki jilluji mabɓe kewɗi tawa kadi koye nder yoga e leeɗe leydi wuuro Nouakchott mbiyen sababu ɗin jilluji noon ko yidde kay yaade nokkuji ko wayno jeereji ha e école aji ha e Carrefour uji ha e leeɗe kadi yimɓe hewɓe goni mbiyen sababu ɗum noon ko yidde erade e ɓesguji Nouakchott naɓe kayde notto kay e keewal e seppoji mabɓe ɓe ɗamini yuɓɓinde e ñalawma hande o nder ngoɗo wuuro Nouakchott eɓe ɗamini wadde seppoji noon tawa seppoji hen seppo goto ma ummo tigui e nder oɗo nokku biyeteɗo polyclinique seppo goɗɗo ma ummo tigui so wiyete jeere etman ma seppo goɗon kadi ummo jeere wiyete jeere lekki beyde mbiyen ɗin seppoji foof noon so ummima kamɓe foof ɓe potoriya to hakkude wuuro ngo mbiyen sababu ɗin seppoji noon ko yidde andinde kay ɓesgu Mauritanie naɓe yidde andinde laamu leydi Mauritanie kay e oɗo saaha joni ɓesgu Mauritanie naɓe tampi gurdam ne tiiɗi ko ñamete ko yarate ne tiiɗi haydara ala ko heɓoto e nder leydi Mauritanie impôt ji kadi e douane ne tiiɗi ɓe kolliri kadi e oɗo saaha haydara ala ko tawete e nder nokkuji ko wayno dispensaire uji ha e école aji tawa ko école aji laamu haydara ala ko tawate hen kadi démocratie e potal ala e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri e oɗo saaha joni haydara ala ko yahata e ndiɗo leydi ɗum noon ko gurdam musɗam wonande ɓesguji leydi Mauritanie ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen kaalen noon e ɓeɗo koninkoɓe wiyeteɓe ɓe hinde DGSN police ji ɓe hinde DGSN woni direction générale de la sécurité nationale ɓen noon ɓe pawi juuɗe mabɓe tigui e gardugol mawɗo mabɓe commissaire biyeteɗo commissaire Abdel Fattah Wulla Habiba ɓe pawi juuɗe mabɓe noon e ndeɗo fedde wat boniyankoɓe mawɓe tawa kadi ko fedde dariɓe tigui yeyde ngoɗo wuuro Nouakchott gueɗe bonɗe noon guila ko wayno podɗe ɗaynoje ha ko wayno simmeji bonɗi mbiyen simmeji bonɗi e podɗe ɗaynoje ko ɗum tigui woni ko nde fedde yeyata
ɓe nanngama noon hanke natirde ngoɗo wuuro Nouakchott taw kadi eɓe suɓi lawol taw wona lawol goudron ɓe nanguirama noon eɓe jogui 250 kilo taw ko oɗo sime biteɗo cannabis ɓe tawama kadi eɓe jogui 14 ujunere e 150 foɗɗere ɗaynore ɓe tawama kadi eɓe jogui fodde ujunnaje 6 kuralla mbiyen noon ko ɓoyani ko kadi laamu kolinkoɓe ɓe ɓe kolliri tigui ɓe pawino juuɗe mabɓe e fedde wonde taw ko fedde dartiriɓe braquage wadde yande yimɓe e violoɓe sukaɓe rewɓe e nder ngoɗo wuuro Nouakchott ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen mbiyen jagorde leydi Mauritanie waɗi tigui ko wiyete batu mabɓe hanki woni conseil des ministres e nder on conseil des ministres walla nder ngun batu noon mbiyen ɓe mbaɗi cifodiral manggal hakkude laamu Mauritanie kay e oɗo société biteɗo société hôtel Ouagadougou noon sifodiri e laamu leydi Mauritanie eɓe ketta kay e oɗo hôtel taw kadi hôtel mo leydi hôtel jeeyi tawateɗo e nder ngoɗo wuuro wiyetengo Sehil Babi mbiyen hôtel laamu noon ene fata tigui e nder oɗo société biteɗo société hôtel Ouagadougou sifande nde noon ko kanko hôtel Ouagadougou omo rokka laamu leydi Mauritanie 590 millions 300 mille uguya mbiyen kadi eɓe ƴetta fodde capanɗe jeeɗiɗi gollotoɓe hesɓe ɓe ñanta e ɓen gollotoɓe e on hôtel tawa fo kadi ko ɓesgu Mauritanie naɓe e nder ɓen capanɗe jeeɗiɗi ƴetteteɓe tawa hen nogas ko wiyeteɓe permanent en sen ummima Sehil Babi ko ɗon tigui jaɓanten to leydi Sénégal mbiyen ñalawma hanki o gollotoɓe e boowal kesal laade diwoje ngal Blaise Diagne mo Dakar ɓe gonnoti koye tikkere hofgo juuɗe noon mbiyen ñalawma hande o ɓe ɓamti golle noon e ballal oɗo taw kadi ko hoorede jagorde leydi Sénégal Mohamed Boun Abdallah Dionne kanko woni hoorede jagorde leydi Sénégal caggal nde o ƴetti téléphone makko noon o noddi kay oɗo taw kadi ko mawɗo ɓen hujjukintoɓe gollotoɓe e ngal boowal biteɗo tigui François Gomis o noddi on noon o haalde mum tigui kadi naata e nofuru mum ko caggal nden noon o noddi yimɓe mum ɓe mbaɗi baɗo kay ɓamti golle kanko Boun Abdallah Dionne noon o holliri tigui dennagal hujjaji mabɓe kay ma yolto ha timma ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen kaalen noon oɗo biteɗo Samba Ngom ko chauffeur Cheikh Mbethio Thioune cokonoɗo noon guila ñande avril 2012 e nder wuuro Thiès mbiyen kamɓe ko noon tumano tikkoye wargoji bannuɗi e ngan sanga kay e nder ngoɗo wuuro wiyetego Madinatou wiyetego e nder ngoɗo wuuro taw ko wuuro wiyetego Madinatou Salam mbiyen noon guila nden noon ko nangganoɗo canko noon mbiyen e ballal Allah e ballal kay hujjukintoɗe makko biteɗo Oumar Fati kanko Samba Ngom o heeɓi tigui o wiyete liberté provisoire ko heeɗi kay kenal wellitare omo arta e galle makko liberté provisoire wona ɗaccaka ha laaɓi kono kay o arti omo wona e galle makko saaha fof omo notoyo hujjukin omo notoyo laamu ngu mbiyen kanko gila waɗi noon ko jedduɗo ha suuri ladde wonde kay o tawaka ɗin wargoji o holliri nde wargoji ɗi mbaɗata nde ngan sanga ko jano tigui pharmacie sodude leɗɗe kono ɗum foof de haɗanimo jullelade duuɓi 5 e debbi 6 e nder de o kasomo Thiès e oɗo saaha mo kalaten noon 16 mo neɗɗo taw kadi ko wiyeteɓe cantakune en woni tigui yimɓe Mbethio ene tawe tigui e nder cuuɗi dumbirɗi mbiyen kamɓe noon ɓe nangga guiɗi tigui guila 26 lewru avril hitande ujunnaje 2 e ɓene paadi noon ñawore mabɓe e oɗo saaha ha joni koto leydi Sénégal keddoɗen hono no mbiruden e gardini kabaruji men e kiyiɗe hanki o noon mbiyen koko muusi ko hulɓini waɗi tigui e nder ngoɗo wuuro wiyetego Diourbel e nder wuuro Diourbel ha tenti kadi e nder ngal wallegal biyetegal tigui Madinatul mo Diourbel mbiyen ko neɗɗo yiɗa tine mum foof hoto jabɓo e mum ko ceernajo goto jarowo e duuɓi 39 ndeke kanko ceernajo o omo jogui aada saaha foof wodde e almudon he taw ko almudon ngol kadi o nodda ɗum o wonda e mumen woni o luuɗa ɗumen e kihiɗe hanki o noon kanko ceerno o tawa tigui omo woni dow almudel gotel omo luuɗa ɗum nguel almudel noon taw ko almudon toksono ɓemɓe kewɗe duuɓi foof ne yaara duuɓi 13 fayi lessa mbiyen nde o nangga noon kanko ceerno e almudel o foof nden noon almudel nguel holliri tigui wonde wona ngollol lawol gotol ceerno waɗi ɗum ni o holliri kadi o wona goto mabɓe gon jeegomo kamɓe jeegom ɓe saaha fof kala ceerno jogui tuya ene nodda goto e mabɓe waɗa ɗum gelle goɗe boɗɗe baɗini hennene mbiyen noon caggal no ɓen nde o haali ɗum noon kamɓe noon ɓen jeegom e tata e mabɓe nawama tigui to cuuɗi cafriɗi kadi ƴewede losgoji kadi so tawi ko gonga ɓen ceerno o wondino e mumen so tawi kadi ɓen ala rafiji keeɓi mbiyen noon e oɗo saaha joni noon kanko ceerno o waali tigui jamma makko gadano e nder o cuuɗi dumbirɗi mo leydi mo wuuro Dakar walla mo wuuro Diourbel mbiyen ɗum noon ciifi ɗum tigui koye jande wiyetede observateur mo leydi Sénégal sen ummima to leydi Sénégal ko ɗon payten to leydi Mali mbiyane oɗo saaha foof noon hakkillaji ɓesgu malinaɓe foof goni tigui koye ɗiɗo sumgoji hitande ujunnaje 2 hitande ujunnaje 2 yoga e yimɓe kadi mijotoɓe ne mijo tigui e oɗo saaha joni sumgoji mbawata wadde e nder leydi he sababu kay nder leydi he jamma nden kay kisal kala ala e nder leydi he to banggue biteɗo banggue rewo leydi ni e hakkude leydi ni kadi diwan mofti o foof pelle joguitiɗen tawe hen e oɗo saaha foof sumgoji kewɗi ko wiyete sumgoji régional walla
junggoji local enen girtine ɗum noon ko wasa jogade nden ko kisal kala e nder leydi he e oɗo saaha joni noon hakkillaji foof ne keeɗi beele kay ɗin sunggoji en ɗamini junggoji hoorejo leydi ma mbaɗo kay e hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeetati ko ɗum saabi noon e oɗo saaha goomu goo taw kadi ko goomu wiyetegu taw kadi goomu wiyetegu la coalition pour l' alternance 2018 ɓe jooɗinoma tigui ñalawma hanki o e ñalawma hanki o ɓe jooɗima tigui baatu mabɓe ƴettiri peeje kay e peccora noɓe mbaɗata kay haaɓe ƴi wawa suɓade kay ɗaminiɗo lomtoyade oɗo kay so sumgoji ɗi waɗani ɗaminiɗo wonede ko wiyete président witeɗo hoorejo transition o noon e hoorejo jagoɗo mum ko ɗum tigui ɓe goni suɓade e oɗo saaha joni walla ƴewde peeje so gansaga yontoyi mbiyen ka caggal noon nde ɓe gayni e ngun baatu noon taw kadi ko oɗo gardiɗo nden fedde on gardiɗo nden fedde biyeteɗo Aboubacar Sidiki Fomba caggal noon ngun baatu o huccitiri tigui e jaydiyankoɓe o holliri tigui ɓe goni koye suɓade so ɗaminiɗo kay wonoyde hoorejo jagoɗo e hoorejo leydi ndi hoorejo leydi noon taw ko transition woni tigui ɗamniɗo kay resnede laamu fodde lebbi sappo e ɗiɗi e ɗamniɗo kadi wonde hoorejo jagoɗo makko o wi so ɓen cuɓama noon caggal noon nde ɓen cuɓa ɓen ɗiɗo joddo kay e yoga e landaji tawa kadi ko landaji dawrugol tawateɗe e nder leydi ngaɗi foof ko gansaga noon ɓe cuɓano kay jaggoɗo ɓe mbawata gollade o holliri noon transition ko duuɓi ko lebbi sappo e ɗiɗi tan wawata ardade leydi ndi o holliri noon gansaga kadi maɓe holliri tan gansaga so yonti so sumgoji ɗi mbaɗani oɗo kay manda mum so timmi oɗo biteɗo Ibrahima Boubacar Keita koko ummoto e laamu ha laaɓa koko ummoto e laamu ha laaɓa ɓe ƴeewa kay moɓe desni laamu ngu ɓe jaaha kay ha sumgoji mbaɗoya e nder leydi he sen ummima to leydi Mali ko toon tigui payten to leydi Gambie noon e oɗo jaydi yanke taw ko jaydi yanke biteɗo bite Deyda Haydara noon ko hikka waɗi duuɓi sappo e tati ko wara e nder leydi Gambie mbiyen noon e ñalawma hande o noon losgoji kolliri ha laaɓi ko saabi kay hol barɓe mo hollirama tigui ko oɗo biteɗo Yaya Jammeh ko kañum tigui yamirno yimɓe yumum yo mbarmo yimɓe mum noon ɓeɗo witeɓe fitandu ɓeɗo yimɓe noon taw ko ɓeɗo yimɓe yooɓi fittandu makko noon taw kadi ko gardugol oɗo biteɗo Tumbul Tamba noon ko mawɗo ɓen yimɓe taw ko yimɓe Yaya Jammeh heewi nelde yo jogo yo pittali yimɓe mbiyen noon losgoji ɗi kolliri tigui ko caggal nde ɓe mbaɗi ɗum haaɓe gayni Yaya Jammeh rokkiɓe 50 ujunere taw ko halis dollar mbiyen oɗo kadi biteɗo Malick Diatta ene jeeya tigui e ɓen yimɓe taw kadi ko yimɓe jeenoɓe yimɓe yamirnoɓe yo jambaroya on jaydiyanke o noon haalini gueɗe kewɗe o haalini jaydiyankoɓe e losgoɓe o haalini ɗumen gueɗe kewɗe kay koɓe kaldino e Yaya Jammeh tengsinde kay wonde ko Yaya Jammeh yamiri tigui yoɓe mbar ɓen yimɓe yoɓe mbar oɗo jaydiyanke biteɗo Deyda Haydara sen ummima to leydi Gambie ko noon tigui payten to leydi Côte d'Ivoire noon mbiyen ko gara musɗo waɗi tigui ñalawma jamma hanki ha yetti e subaka hande caggal noon nde eɗo élewaji tawa kadi ko yoga e élewaji mbanno tigui seppo no annama seppo ni namdade kay yo dokke gurto juɗɗe ɓe beddi kaaji noon e yoga e élewaji wonnoɓe e nder classe ɓe gañi tigui janggoɓe e jangguinoɓe ɓe nangga noon yoga e mabɓe nangga dumba e tigui e nder kasoji mo korogo mbiyen en jamma hanki o noon jinnaɓe ɓen sukaɓe mbaɗi tigui seppoji mumen muusi namdade kay yo sukaɓe mumen goppe ko nden tigui gara musɗo waɗi ha koninkoɓe kay ɓe hinde gendarmerie ɓe hinde police foof gari fabade kay ɓeɗo koninkoɓe ɓe hinde police koto sera lewon paalen to sera lewon noon mbiyen leydi ndi ne jogui aada noon wonde kay kala suko debbo gonɗo reedu e saaha kay mo janggata école so tawi resaka so woni reedu ko diweteɗo hay suko debbo goto ala droit wonde reedu e saaha mo janggugol école mbiyen noon ɓe kolliri noon kala hitande noon sukaɓe rewɓe hewɓe ene jaltine école goppa jangde mumen bonne ha bona yimɓe hewɓe noon e pelle kay toppiriɓe haqqe aade e ceerani e dugde ɗum e o saaha joni noon laamu leydi sera won ƴetti tigui école aji taw kadi école aji udditira tigui ala janggoɓe mum so wona ɓeɗo rewɓe sowiɓe walla rewɓe jibinɓe taw ɓe gondani e dewle mbiyen ɗum noon taw kadi ɓe jangguine jangde hoybidinde jangde taw ko jangde hoybinande seeɗa koto Afrique du Sud paɗen to Afrique du Sud noon mbiyene oɗo saaha fof ko ruuma jarriɓe goni ruuma jarriɓe noon ha tendi kay kaɗo landa taw ko landa wiyete ko l'ANC woni tigui landa Nelson Mandela woni kadi landa oɗo biteɗo Jacob Zuma e oɗo saaha joni horejo leydi ndi mbiyen Jacob Zuma noon manda mum ko joni gasat so manda o gasi kadi kanko Jacob Zuma o wawata ƴamtude lefol laamu ko ɗum saabi oɗo saaha fof ɓe goni koye ruuma jarriɓe ɗamine ƴewde kay ɗaminiɗo lomtoyadeɓe o kanko oɗo saaha noon en ɗamina tigui ko oɗo debbo biteɗo Kouza Zuma tawa kadi ko mennoɗo wonde horejo fedde union africaine kadi ko mennoɗo wonde kadi joom suudu Jacob Zuma en ɗamina ko kañum ɗamini ardoyade nden o kalanda ene yiya ko wawi wonde hen fof no sumgoji ɗuma mbaɗa hande jamma ha wiyata ko wawi wonde hen fof ɗum umpata on musidɓe e tedduɓe ɗum ɗo wonno ko tongude ne kabaruji men e ɗemgal warahmatullahi taala wabarakatuh eɗen eero bandiraɓe wasi men ñalawma hande walla
kongol men baynigu ko erade jinnabe kay yo tinno yo toppito sukabe ha tenke lapul ko lol dande mayo e odo saha joni ko dabbunde wona bubol ne heewi yo sukabe toppite ko faate bubol borne cumci moƴƴi éviter kadi ko wiete courant deram sukabe hewbe enen keɓe rafiji becce enen gonda rafiji becce ha mawno ya joom mawno ya mawno da e rafi o ɗum nan eɗen ero jinnabe ne toppito sukabe e ɗi rafiji toppito sukabe e ngol bubol beele kay